won ko jarani be mbadi di do radio ni mbele jarana fotani jarande meden en mbaden di do radio ji so neddo wadi radio ganda fecciani en gedal mbaden do e sambo jeedi de radio pula mbaden do e television aji tati wala nayi den jogani dum fere den jogani dum koppereji sabu hal flaren fu mbasani hal flaren hande hay goto burani be aldude der leydi ni hal flaren hay patte ala ko wiya ana hebata dum sabu ala do winda kono non ko kanyum woni bo daraki ha heba go foti hebde ko so tawi nyare jakkuru lubam ni je ala enen tolni e der leydi ndi mbimi so tawi neddo fadata tan ko ha wi e dum do ko gedal ma nda ko doni to rumato hebata ngal gedal ngal wondo gedal hebetaake feccetaake tetet wondo ganduda ko jijam hebata dum wondo ganduda ko fiyande hebata dum wondo ganduda ko tampere hebata dum wondo ganduda ko fere e gandal e punti hebata dum kono non e heboro fof enen e der leydi ndi ko jidden hebde fo den foti wawde hebde dum sabu go en pamdaane leydi ndi en jaasaane leydi ndi so yama andube hay goto ardaake wona ganda to Touba Keri to wona to bangi ganda Qur'anil Karim dude gonde de do kanje fof no de potiri dude de fof ko enen kubbidi ha gasi hayso wobbe ngari lanki men enen kam kubbidi dude de to bangi ngalu enen burno dannade won dannibe joni kono hay goto burani halflaren dannade wanno en dannade ko yilayade ko danjente enen fof en danjani kono enen fof en basdani te ko danya ko eden jette hen Allah kono non wona goddo hadi men gedal ko enen kadi koy men kadirden koy men non ko en dentani in den